ɗo ko Bosimiya e nder Kabak e o préfecture Forikaria woɗɗirɗo kilométre ji temedere ɗon e Konakiri laamorde Guinée. Bonugol hundare ndin waɗi hammayo ngon Bosimiya yawti gawol ngol bonni gurdam ɓiɓɓe nde nokkure. Leɗɗe, daabe, leyɗe, yimɓe fo hino lorrori yawtande ɗan ndiyam maayo. Depuis mo ga dambali barakana mo ira donc non to ligge walu ne mama donc mona dandagante kifa gila ko men remayno ɗo boni komin woni ɗo feere fus men ala hari ko ɗo min gollayno kono fewndo ɗo ko kara hamme woni wurnirde ɓengure amen nde ko muñal tun joƴƴini men ɗo ko ma ɓe wattana men ngol gawol min heɓa no min wuurira. Professeur Kande Bangoura hoorejo mojoɓere ɗaɓɓitoɓe gande hino wiye chercheur e hoorejo ngal duɗal mawgal wiyetengal général Lansana Conti hino holli wondema nde nokkure waylike sabu himo andi nde nokkure fota. Mon constat est un constat extrêmement amer. Ko mi yi'i kon hino hulɓinimi fota sabu mi golli ɗo hakkunde ujune ɗiɗi e sappo e go'o e ujune ɗiɗi e sappo e jeego hari miɗo anduno fota nde nokkure fewdogol gawol mawgol Kabak wonno ɗo hari ɗo ko welo welo wonande nde nokkure e Guinée fo sabu maaru buy remeteno ɗo ko ɗum wurnuno yimɓe Kabak e yimɓe ɗuɗuɓe Konakiri. Non seulement la Kabak mais aussi en bonne partie Conakry. Abdoulaye Fall ko hertorɗo hundari e janguinowo daraniɓe haqqeji ndi hundari himo jonude pirtol ɓiɓɓe nde nokkure. Cette situation même si on l'arrête avec des digues. O alhaali ɗo haysi ngol gawol wattama haray ko fi duuɓi seeɗaji fewndo ɗo ko ma sukaɓe ɓen andine kisan janggo maɓɓe on wona ɗo ko nokkugo mawɓe ɓen ɓe wowti ɗo kono sukaɓe ɓen ko waajagolɓe yoɓe waɗu golleji goo eɓe yaara nokkugo en wawata haɓude maayo tentini maayo wongo yarde yeeso ko mango ƴawa en wawata haɗudengo. Andintine wondema fewndo hande e ko watti e Bosimiya bonugol hundari ndin hino wiye réchauffement climatique hewti nokkeli ɗuɗuɗi e ɗum ko hunde aninde pelle aduna yankoje ɗen e windere nden fof.